Iwdi tagu Allah ngun fow taho, aranun ɗum ko ɓalew. Ɗum yo waw wastay hiɗon reeni. Haray ko ɓaleejo tun wawata heɓude e neɗɗo raneejo. On yiyay ɗo yimɓe ɗiɗo, couple gooto, e hara ɓe ɗiɗo kala ko ɓe ɓaleeɓe, ɓe heɓa ɓikkun, tawa ɓikkun kun ko danehun peŋ. Sa yii kun, an tigi a ndaaray tawa o ɗo fus ko serti e aarabeejo walla porto, ala. E ko ɗum ɗo ko seedintingol e wondema ko ɓaleejo wawata heɓude daneejo, kono haa hannde e o mutation e dermatologique mo hiyeten ɗo, haa hannde en hiyaali ka portojo on heɓi e ɓaleejo kir. Wowa ɗuuɗa, hay si waɗi haray ko huunde wonde très rare, e ala presque. Mais kono on hiyay e rewɓe ɓaleeɓe ɓen hino heɓa raneeɓe peŋ. Donc haray e hiɗon geli kadi pullo on hakkunde ɓaleeɓe ɓen ko raneejo, hakkunde raneeɓe ɓen ko o ɓaleejo.